jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sare en garti hannde oɗo ñalawma alhamis sappo lewru juillet hitande ujunaji nogas joyi habruji moɗon ɗemgal Pulaar ko toon to États-Unis puɗɗoɗen ɗum noon ma jut toon to Texas ha hande yimɓe nin continue yilede toon to Texas ɗum noon ko hiisa joni kamɓe ɓuura temedere capanɗe jeegom neɗɗo yiita ko ɗum noon mayɓe kadi jettimi temedere nogas ko toon to États-Unis hono kanko Mouhamadou Khalil nangganoɗo sibabude kañum wo nuni jeenam e soppoji bannoɗi contre Israël en wayno oɗo samon poti plante kanko Donald Trump ko kene wona million ngaji nogas kabruji men international ma ndetto toon to Sénégal ni wayni ko janggo aljuma soppoji mawɗi ma mbatta toon to tribunal mawɗo toon to kanko Badara Gadiaga ɗo jogorade pottude juge e ɗum noon kadi ma en ƴeew kadi kanko Ousmane Sonko wonde ko Bachir Diomaye Faye wawi dattinde caɗele gonɗe toon Sénégal ɗum ɗo fof kadi ari ko caggal nde kadi non seulement caɗele ɓeeɗo nanguiteɓe caɗele nde ganduɗa kamɓe EPR ɗeɓe mbiya alay saago kanko Ousmane Sonko démission ko ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma ngara desuji muɗum joni أعزائنا المستمعين، إذاعة جول ساري تمد لكم يد من أجل أنها تتعامل معكم، من أجل أنها تشتغل معكم. إذاعة جول ساري فتحت أبوابها بوجوه جميع اللي راغبين بأنهم يتعاملوا مع إذاعة جول ساري دائين الولوفيين البرارين الحسانين والسونيكيين وما يميز حد عن حد. إذاعة جول ساري تقدر تروج إعلانات وتحسيس وتغطية. إذاعة جول ساري موجودة من أجلكم، سعادتنا تكمل بالتعامل معكم. راديو ساري انترناشونال radio mon radio Jogol Sare ari wedde on jungo ngam yidde gollodade e mon e kala fanno no jidirɗon faltaki capaɗo pullo so ninki e wolof e kala leñol so jiɗɗon ko waɗanede publicité e reportage communiqué e erango radio Jogol Sare wonan ɗo ko onon weltare amen ko liggodirde e mon ɗum noon bisimilla mon. radio Jogol Sare ni radio ay aga qibaru kinni i wakati radio Jogol Sare a wiki temberini kasu kahumanto kannu kusu kahumanto reportage ma ibega publicité amundunu communiqué ma émission bega katta anyimme qibaru bangande akitte mberi tenga katta kay khara jonka nyani khibari bangera ganyani bismillah. radio Jogol Sare mu ngi leen di talal loxo ngir ànd ak yéen liggéey tukulóor naar soninke olof bàyyi wuñu kenn képp ku fi ñëw lépp loo bëgg ñu defal la ko ni nga ko bëggee muy publicité communiqué radio Jogol Sare tàllal na leen loxo yéen ñëpp képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek radio Jogol Sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jogol Sare jam hiire mon mbinɗen kabruji men ni hannde ko alhamisa sappo lewru juillet hitan ujunaji ɗiɗi e nogas joyi kabruji men guidarɗen tawa ko toon to Washington en wayno ko boto bonnongo hakkude kamɓe président ji joyi Afrique garnoɗi toon to Washington fottude makko kanko Donald Trump en wayno ko boto mabɓe gasino hanki ɗum noon ko hanki ñalawma jeenayi lewru juillet hitan ujunaji ɗiɗi e nogas joyi wonno donc teskira hen tan hono kamɓe président ji foof koɓe kaali toon ko goto mabɓe fof limtude holko leydi muɗum jogui ɗum noon ko guila e ngaalu gongu e guitteteko e nder leydi ɗum noon ko wayno minereji hay ko awete ɗum noon kanko président mo Mauritanie kanko président mo Sénégal ɓe kaali gueɗe kewɗe surtout toon to Mauritanie Mohamed Cheikhul Ghazouani o haali gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa minere mo Mauritanie jogui kanko Bachir Diomaye Faye kanko no haali gueɗe ɗe ganduɗa Sénégal jogui ko wayno pétrole et gaz naturel o haali kadi hawnaki leydi Sénégal kadi ne wawi jaɓɓade surtout kanko Donald Trump so yiiɗi wadde investissement ko fate clubaji surtout ko wayno golf ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum ɗo fof ko vision ngaji walla ko gueɗe ɗe ganduɗa no golf no interprété ɗum toon to Mauritanie toon to Sénégal jiita e koye mabɓe nemi jiiɗirno haalirde ɗum noon siftinɗon tan ko ngal ɗo potisal bangal toon ko kamɓe ɗiɗo président ji joyi cuuɓa yo ngar toon ko andaka noon est ce que won suɓonoɓe woɗɓe cali arde walla ko kanko Donald Trump ko ɓeɗo toon sikki mbawi walludemo pour wawa continde kanko waɗa makko jokkodirde Afrique o sifti ɗon tan ɗiɗo président joyi kadi garɗi leyɗele mumen fof ne jeeya e leyɗele limtaɗe ko sakkiti ko wiide wonde ko hay goto men hankkadi ala droit arde toon to États-Unis est ce que kanko Donald Trump toon o waɗiri ɗum ko pour wawde continude faddade kamɓe russinaɓe kamɓe chinois toon to Afrique walla kadi ko kanko waɗa makko on ko yiiɗi dañde e ɗeɗo leyɗele surtout ko wayno minerai rare
mo ganda kanko Donald Trump wi ɗum maadi sonto leyɗele surtout ko en Gabon ko en Sénégal ko en Mauritanie kabaruji men to États-Unis en wayni ko ha hande yimɓe ne continue yilede caggal nde ɗiɗo tuɓoji bannoɗi toon to Texas ɗum noon ko diwan gonɗo toon ɗo Austin ha waɗi sababu yimɓe ken wona 120 ko hande ko lima maayi hen kamɓe jeeyaɓe gouvernement local mo toon to Texas ɓe continue ha hande yiilade e wiide mabɓe famɗe foof 150 neɗɗo ha hande yiitaka ko ndiyamna ko nayi ɗumen walla wonto goni banggueji goɗɗi kanko gardiɗo état Texas kanko Greg Abbott omon continue ha hande wonde mobilisé yimɓe ɓe ganduɗa liggotoɓe e gouvernement local gonɗo toon pour wiide wonde ko yoɓe continue tinnare eɓe continue pellisa pour yittude ɓeɗo yimɓe ha hande toon to États-Unis tumnade kadi habaruji gomriɗi toon to Californie hono kamɓe agent ji fédéral ɗum noon jeeyaɓe liggotoɓe immigration ɓe pelɓotiri toon hanke yimɓe kadi seppoɓe wonnoɓe toon ɗum noon ko caggal nde ɓe jeehi guesa mawba goto gonko toon to banggue worgo Californie ɗum noon ko ñande alhamis 5 e wiide mabɓe kamɓe yimɓe wonɓe AIC kadi wondi e militaire ji gonduno ɓe gari ko caggal nde ɓe keeɓi yamirore wonde ko oɗon baɗon guesa walla ɗeɗon guesa gonɗe toon ɗe ene wayno ndemata simmi kalaɗo ko en mari kono ne wiide wonde ko ardiɓe Californie surtout kanko gouverneur Newsom ɗum ɗo fof ko fitinaji kanko Donald Trump omo continue omo créé ɗum noon wayno ko yidde makko kanko Donald Trump hollude hulɓinde yimɓeɓe walla kadi hamnude yimɓeɓe ɗum ko ɗum woni ko laamu makko waɗata siftin ɗon tan kanko Donald Trump e nder dumunaji ɓen ɗi o yamirini kan wona ujunnaji 4 militaire terre walla garduji o nelda toon to Californie pour ene mbawa wallude yimɓe liggotoɓe immigration wadde liggey mum ɗiɗo sippoji baɗɗi toon to worgo Californie haalaka hen taw so tawi won nanggaɓe hen walla wonko ɓe jiiti hen ha hande toon to États-Unis hono kanko Mahmoud Khalil ɗum noon ko palestinajo gonɗoɗo e jangde muɗum towde toon to Université Columbia toon to New York nangganoɗo kadi e dumunaji ɓennuɗe sibabude kañum hoorumi jeenoma e seppoji bannoɗi toon to Université Columbia ɗum noon ko walla hollude météo men sibabude haare wonnode toon sibabude haare hakkude kamɓe Israël e Hamas ene wayno nangganoɗo dumuna juuɗo goppaɗo ko sécurité kanko hoore makko porti plainte contre gouvernement Donald Trump ɗum noon o ñaaguima ken wona million ngaji nogas ni ko pour wiide wonde ko nanggama taw ko nanggugol dow fenani kono ene wayno ko kanko hoore makko kadi mono continue o hutorade droit ji ɗi constitution mo États-Unis rokkimo pour portude plainte sibabude on nanggugol makko ko nanggugol ngol wona gonga ha hande ko yalti toon to États-Unis hono juge fédéral goto kañum hoore mum waɗi bloc e wonande États-Unis fof sibabude yamirore waɗi kanko Donald Trump pour hadde dartinde kala ko wiyete no birthright citizenship ɗum noon ko kala yimɓe jibinaɓe ɗo hen e États-Unis haysono yimmumen mbawmen garan kayitaji tawde ɗum jibinaɗo ɗo hen constitution ne rokki ɗumen wonde ko kañumen koyem ko citoyen ji kanko Donald Trump ko ɗum yiɗi donc ne wayno ko haysinde cour suprême yontere ɓennude nde kañum hoore mum haalino e nder ñawore muɗum wi wonde ko kamɓe ñawoɓeɓe ene wayno ko haysindeɓe eɓe bloca ko fate ordruji makko kanko Donald Trump surtout ko fate en hadde sukaɓe jibinaɓe ɗo en taw jinnaɓe men ngala kayitaji wonde citoyen ji ɗum ɗon fotano hunde yanji ha ko wiyen wonde ko kala ko juge yamiri ɗum noon ko pour état ji ko way wonde fof kanko oɗo juge US district biyeteɗo Joseph Laplante ene wayno ko o haali o ñande alhamis nde ene wayno ko on laabi goɗɗi kamɓe koye maɓe mbawi yitude pour taarade ko cour suprême yamiri ko oɗo saha joni ko oɗo ordre kanko Donald Trump mo waɗi ko fate en kala e nder États-Unis fof kala yimɓe jibinaɓe ɗo en sukaɓe jibinaɓe ɗo so tawi jinnaɓe ngala kayitaji mbawa wonde citoyen ji noon en wayno ko haare nde kadi ko fuɗɗiti hakkude kadi kamɓe gouvernement fédéral mo kanko Donald Trump e juge ɗi e cour suprême habruji men international guiɗaɗe noon ko toon to Sénégal ɗum noon ko tumnade ko umi toon to journal biyeteɗo Senweb wono kamɓe Sénégal naaɓe walla wonɓe toon to Dakar en wayni koɓe jogui mobilisation mawɗo janggo ko subaka ɗum noon subaka aljuma toon to Dakar oɗon ɗiɗon seppoji noon garata ko yesso toon to tribunal gonɗo toon to Dakar à 10 heures ɗum noon ko janggo aljuma 10 lewru juillet ɗum ɗo fof ari noon ko kamɓe hoore mabɓe hollude wonde support mabɓe jogani hono kanko awɗo biyeteɗo Badara Gadiaga guila hanki ne wayno moftaɗo toon to kasuji e kadi ɗaminaɗo janggo ne adde toon to tribunal e yesso juge yewde so tawi kañum hoore mumen foti continude enquêtede walla ne foti continude nanguede siftinde on tan hono kanko Badara Gadiaga ene wayno ko émission goto mo ardino émission wiyete ko Jakarlo e oɗon émission ko
député Pastef biyeteɗo Amadou Ba arno hen kanko ko Amadou Ba ne wayno takkino hono Badara Gadiaga wiide wonde ko diplôme ji ɗi jogui ɗi fof ko diplôme ji ko guraɗi donc wona diplôme ji goɗɗi hono kanko ko Badara noon ene wayno jaabi ɗum o wi wonde ko kamɓe Pastef naɓe ɓe poti hersude par ce que neɗɗo gardiɗo Pastef kañum hoore mum ko condamnaɗo pour ko wiyete hen corruption de la jeunesse ɗum noon koye guila e ñawoji bannoɗo e temps Macky Sall donc ɗum waɗi caggal muɗum hono kanko Amadou Ba e kanko Badara fof ɓe noddunoma toon to tribunal min mbiyata cybersécurité kono e wayno Amadou Ba kañum woppama yeehi kono kanko Badara mofta ɗum noon fof noon e wayno koye tugnade kadi avocat ji makko kanko Badara Gadiaga o wi wonde ko déclaration ngaji ɗi kanko Badara ɗi rusti ɗi fof ko déclaration ngaji goɗɗi déjà e nder jugement ji goɗɗi toon to tribunal uji tago jugement ji ɗi kadi ko gueɗe public ɗum noon donc ko ɗum tan o refti hen o firti ɗum noon e wolof ɗum ɗo kadi ene wayno ko hunde kadi nanggudemo oɗo e nanguedemo kadi ɗum ɗo kadi ko yaɓɓude liberté d' expression gonta toon Sénégal oɗo saha hande kanko mono continue walde toon sifti ɗon tan kadi ko hono neɗɗo goɗɗo kadi biyeteɗo Madiambal kañum hoore mum noddunoma balɗe 3 ko addi ɗum ɗon sibabone kañum hoore mum waɗi commentaire e vidéo ji dukoji gonnoɗi hakkude makko kanko Amadou Ba député Pastef e kanko Badara Gadiaga e kañum hoore mum gardiɗo oɗo émission biyata Jakarlo ko wawi won fof ene wayno ko kamɓe parti APR kadi ne wayno ko e nder dental ngal ɓe mbaɗi ɓe mbawi kadi kamɓe hoore mabɓe wiide wonde ko oɗo saha ene wayno ko gouvernement Ousmane Sonko arti walla kanko Ousmane Sonko hoore makko natti jogade qualité pour won ardade gouvernement toon Sénégal ɗum ɗo fof no e wiide mabɓe noon ari ko caggal nde ɓe kamɓe koyno ɓe mbaɗi analyse ɓe mbi wonde ko sibabu nde condamnation jaltuɗo toon to cour suprême gonɗinde wonde ñawoji makko kanko Ousmane Sonko wonde ko ñawanam pour ko fate diffamation et surtout kadi jiyede peeje ɗe waɗata e noɗo sa joni surtout e habde kadi ko wiyete partie judiciaire e ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa en oɗo saha kamɓe APR eɓe continue noddude leydi ndi eɓe continue noddude kadi yimɓeɓe fof wonde ko kanko Ousmane Sonko hankkadi o wawa jogade qualité pour ardade leydi ndi ardade kadi surtout gouvernement toon to Sénégal ɓe kaali hen kadi gueɗe ɗe kewɗe ɗe mbaɗata laamu makko kanko Ousmane Sonko ngo ardi surtout hadde ko wiyete liberté hadde yimɓe nangude yimɓe politicien ji surtout yimɓe jenoɓe APR e kadi wadde gueɗe kewɗe kan ganduɗa hen taw ko ɗum ɗo fof ko darade contre dayƴir leydi ndi ɗum ɗo fof ene wayno ko kanko Ousmane Sonko ene wayno foti démission ɗum waɗi kanko Ousmane Sonko hannde o ñalli ko haalde nde o haala makko kadi ko haali o wi wonde ko ɗeɗo gueɗe baɗoji fof ko gueɗe ɗe ganduɗa hen so oppama o laami maw régli ɗum ɗon e wiide makko kanko Ousmane Sonko ko Bassirou Diomaye Faye woni président ko kañum kadi so tawi welama ko kañum ko wawi dartinde ɗeɗo gueɗe interprétation yimɓe ne paamir ɗum ko soit ko woni ko menace fade Bassirou Diomaye Faye wonde ko kanko e nder halluji ɗo haala wi wonde ko kanko walluno ɗum kanko suɓino ɗum e kadi wona ɗum ɓe kalduno en wonde woppude ɗeɗo oɗo saha joni caɗele nde garda e makko e gueɗe banno ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Ousmane Sonko ene wayno oɗo saha ko wawi wonde fof kanko Ousmane Sonko e nder halluji ɗo haala wi wonde so tawi woppama o laami ɗeɗo caɗele kalteɗe fof ene godata ɗum noon wi ko Bassirou Diomaye Faye wawi dartinde ɗum ɗon kanko Ousmane Sonko kadi e nder halluji ɗo haalɗi en wayno ko haali hen hayso haalani directement inde TFM o haali wi wonde ko oɗo saha ene wayno ko yimɓe Pastef ene poti kañumen koye mum bayi kodde oɗo télévision sibabu nde oɗo télévision ko kaalowo gueɗe contre makko kadi ko mo yiɗama jaydiyankoɓe Sénégal fof oɗo saha joni en continue kadi yantude e kanko Badara Gadiaga kala ko woni journaliste uji walla kala ko woni galleji jayniyankoji potani memete ɗum noon ko ɗum woni Ousmane Sonko oɗo saha joni kañum hoore mum noddi kala yimɓe jeeyaɓe Pastef yo ko mbaykote hono TF donc ene fada taw hono ko Bassirou Diomaye Faye kanko Bassirou Diomaye Faye ko jogori jabade surtout yen caggal nde o arti toon to Sénégal en ɗamina kadi hawnaki so tawi komo suusirede sumnade hande galleji jayniyankoji mo wad hawnaki maw jaabo ɗiɗo halluji par ce que oɗo saha joni ne wayno ko yimɓe fof ne paami wonde ko Ousmane Sonko konko continue soit dikkademo soit hollude wonde ko kañum lamminimo ko haalata wela Ousmane Sonko kañum woru min non continue wiide wonde ko jograni démission de place muɗum pour wonde premier ministre donc siftinde on tan wayno ko kanko Badara Gadiaga e nder kadi message mo windi e nder page makko ex o haali o wi wonde ko yetti yimɓe supporteur uji makko fof kono o wi wonde ko to woni to omo jogui fierté omo jogui kadi
omo yetti jomiraɗo no fewi kadi omo welti no fewi sibabunde nanguede mo tawde ko haɗa ko droit makko e nder message makko kadi o wi wonde komo suuɓi wonde sokede duuɓi temedere so tawi tan no sécurité wonde en wonde ko sibabunde o haali gueɗe ɗe o foti haalde surtout en o hutorima liberté makko de presse ko wawi wonde fof ene wayno kono ɗamina janggo à partir de 10 heures hono kamɓe Sénégal naɓe kadi maɓe kawru toon to tribunal ɗum noon ko caɗele kadi nene ɓeydo toon to leydi Sénégal kon gouvernement makko kanko Ousmane Sonko e liberté ji to société civile. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet Sare habaruji min jogan noon hannde oɗo ñalawma alhamis sappo lewru juillet hitande ujunnaji 20 joyi gasi ala janggo en mbaali jaam on jarama.